ebe beede miliyooji nayi e dow ko Amerique wadanta joomu e ko Amerique wadanta joomu so tawama molla Umar du woy hen ko den joni ka laamu leydi mabbe ndi wi o darte so o gurdo e so o maydo fu lewru août hitande 2001 hono bi kananke Arabie Saoudite ne o Turki kanyum ka ittama e horaku hono chef de renseignement leydi mabbe ndi kanko Usaama ben Laden o jogorama de e lele tubakobe de hono kanko woni gaddo bone nyande sappo e go o lewru septembre o fewde e World Trade Center kanyum e Pentagon jonno kanko e hore makko o yaaway hono jaabade on nokku fe hono suudu télévision leydi Qatar wietendo Al Jazeera nyande no sappo e novembre 2002 yaltini hono kaseti do haalata kanko Usaama ben Laden o mo wiya hono yimbe Amerique be be anda kambe ngoni hono bone adunaru ndu hande nenno be anda du be nyaako ho en nenno ko wada e mabbe fu pati juhabe ka caggal hono atanta o do bone gaddo nyande sappo e go septembre 2001 o horeje leydi Amerique o George Walker Bush o wadi hono fitna mawdo fewde e leydi Afghanistan fa tawe o mo heba samminde Al-Qaeda sabi ton wiete Usaama ben Laden woni nenno ton sembe Al-Qaeda woni Ben Laden nokku fu do be bombi fu be nananan dum nokku goddo kase hono CIA kanyum e hore mun ka wi ana mila tawe o mo suudi e leyi hono région ngaji kaaje leydi Pakistan jonno hono Egypt Research on wo société dido bo leydi Israel kanyum e hore mudum ka wi hono Ben Laden o mo han tawede Afghanistan jati nyande capantati lewru octobre hitande 2004 vidéo goddo yalti Al Jazeera ana hollamo kanko Usaama ben Laden o mo haala o mo wiya hono bibbe leydi Amerique be fu o mo noddi dum en den tawi wote won Amerique be tinno hono so be cubo kananki be njoppa George Bush be bama John Kerry sabi on George Bush yadanno e wote den o wi be andano laamido hen fu so ni selay hono al-silama ko o itta soldasien al-silama soldasien Amerique be e leydi al-silama en de fa laaba be keddoto be gonto be mballa so be ballobe be gollide so be gollidetebe ka be gaddata soldasien mabbe be nanga leydi al-silama en be itta dum en al-silama ko be gadda dum en no be jidi tawe kambe du wala ko be gada nenno dum ono Kaaɗo haala FBI nangirino dum soobe sanne jonno hono candidat dido bo dum woni John Kerry holitino wiide dum farce dum woni dum kay hono théâtre ni tan an nandi hono wana haala makko nyande noga e jeddi lewru décembre hitande 2004 Al Jazeera yaltini kasen haala makko kanko Usaama ben Laden do o wiyata omo duhono hono jokko makko baraado Iraq mbiya nyande noga e jeddi lewru décembre 2004 Al Jazeera yaltini vidéo makko hono do o wiyata o mo nomma adjoint makko do nommata neddo latto do jokko makko on ana wiye Abu Musab al-Zarqawi ana jea leydi Jordani nenno o wi kanyum woni jokko makko o halfini dum Iraq kanyum woni bamoton hono yimbe fa tawe ana bara soldat en Amerique be nyande fu ana bara konne en diina kaabe ton nyande sappo e jeena lewru janvier hitande 2006 ndendu Al Jazeera yaltini vidéo goddo kanko Usaama ben Laden o mo haala o wadi laninal hono bone goddo kasen fewde Amerique ka o mo dardi Amerique hunde wotere o hokkam be nyalaade seeda dum ko o nodirta hudna e arab o wi be tinno be ƴeewa e do e o hudna timmata fu tawe be itti soldats e mabbe fa laaba Iraq so wana dum bone jokko hen o wana buri hono ko arande ko denno on wakkati fu hono George Bush wadi communiqué wiide jabay aywa denno gilanden boyi kasen haala mako yalta e fa nyande noga e tati lewru avril hitande 2005 hitande 2006 fa hande mbeten Usaama ben Laden nden woni nde o haali haala Sudan kasen o wi nokku beetedo Darfur o heferbe nildi ton du yimbe mu e yaade fa heewi be anda Al-Qaeda du yimbe mu ana ngara ka Al-Qaeda so yimbe be ngari be barata wietebe janjawid dum woni hono rebel en Sudan wonbe ton be barata yimbe laamu Sudan nenno kambe ka hono ittaabe le tubakobe to fa ngara ton be wonbe barata tagal mu Al Jazeera yaltini vidéo ji makko didi goddi nyande noga e tati lewru mai kanyum e nyande capantati lewru juin nden o wi kanko Usaama ben Laden Amerique tinno yoppita neddo jeyaado leydi Maroc biyetedo Zacharias Moussaoui mo be ngadi kasu faado haadi be mbi kanyum woni gaddo bombore kanyum woni gaddo hono avioji njaadi so tappoyi hono cuudi World Trade Center di be kappimo o winenno be penan on tan wana kanko wadi
alkaida kanyu nyaagi Allah so faabi dum so wadi neno be tinno be joppita on aywa caggal mudum nyande jeddi lewru juin hitande 2006 o neldi video goddo yaade Al Jazeera e le on video o mo duhono Abu Musab al-Zarqawi jokko makko Iraq o tawi kanyum warama e ley bombardement leydi Amerique waduno ngeni beteni Bakuba to Iraq to nyande jeddi lewru juin hitande 2006 nyande jeddi lewru septembre hitande 2007 Al Jazeera yaltini video makko kasen kanko Usaama bin Laden hedde e ley on video omo sappo hono nokkuje de Al-Qaeda anni yarude joni o wi tafonni Amerique ni anda yimbe makko be gonto jaati yimbe makko gon e leydi Amerique ni jonno o hokkaybe hono yamirore wadde hunde fu tafon gile jom fa hono laninal wada e kanyum e gile jom fa o jeewa yalla ko o haalanno nyande fu ko faamama to Amerique to na yalla faamaka dum woni yimbe leyde heferbe no o wirata soldats en leyde heferbe de kana garde so nanga leyde al-Islam en de nenno leyde heferbe de du kana wid al-Islam en be so wana jangon ko min jangata ko gordon no min gorrini gollon ko min gollata ko be acci al-Islam en be janga ko janganno ko gorra no gorrini so tawi mbaawi gollitidde ma sottude jaagu homo fu sotta jaagu mun to goddo ma somoto goddo nenno o wi dum o yidi américain en be paama so o tawi dum faamaka be anda yimbe makko gon e le ngalluji mabbe mawde def e le on video du o indi dum woni video jeddi septembre 2007 rowne o indi président gortanado France fay boyande on Nicolas Sarkozy o indi du hono premier ministre leydi Angleterre Gordon Brown lomtido Tony Blair e le lewru juin to Angleterre to o wibe di don futtindo gattana ko hemu e hakkille leydi mu en de ko haali joni ko ana wodani de wana Amerique tan dum wodani kanko Usaama bin Laden no mo ndardata yimbe communiquer tam mo wadata e Al Jazeera neddo fu kaajaado hono so tawini ana yidi hokkude wonki munki Allah jomum tinno naata e Al Jazeera ana e nokkuje de fu aywa hono bangal o wi bangal hono waaju neddo makko baajotodo doka diina kanyum ka dum jodiri wala e hono haboji di ka ana sappo haboji di ana walla soldats embe ka wana hono habo ngota woni golle mun kanyum woni hoore waajuji di fu o woni jeyaado leydi Egypte bietedo Ayman al-Zawahiri kanko Usaama bin Laden denno o wi kanko itti al-Musadda bone gaddo 11 septembre to Amerique to o ka hono gorko mo o holi so o hokki wadi golle o fa yotti on woni Allah hinne e yaafo Khalid Sheikh Mohammed on e hoore mudum maayi e leydi avion di tappuno tonde denno o wi be anda on Allah yo jaafido onno kanko Usaama bin Laden o holliti kasen o wi hono wakkati fu ko tawa o mo wada communiquer e Al Jazeera ko fa tawe leyde heferbe de an anda no noddirta leyde démocratie de leyde heferbe tawe an anda hono ko be gondi ko waawa nadde leyde al-Islameji de leyde arabe de sanne nenno o miccintinan hono al-Islam ko o fu wiide haya so nibe immaki be daro nabe immiki be kabi e heferbe fa towtibe be kebi hinnade al-Islam ko mabbe ma be dali fa be ngari kabi e mabbe mbi so wana be joppa al-Islam ko mabbe o wi kanko ka do hab makko ngo woni neno kanko Usaama bin Laden o wi hono discours mo waduno cakitido fefe o dum woni wiide nyenden aywa leydi Amerique e leyde tubakobe de anda fa hande basi o timma e joni e lennal o woni so Allah jabi boyata o wi danyan ko wadi kanko Usaama bin Laden denno ko wadata ko do o wi wadata caggal fay goto gurdo fuyiya balaghay fil lantina wala wali samsuddu hawadu abista dawama anawaru huzilla falta javi zawasule naharu zulmatu narayensu millatuna nabiyu ramatuna al-mukhtari fil azali hadidu ghati wa zillaliltu ghati wa ma walil'u sati wa munjihim
nazulali ya badara aywa kanko Usaama belladen mo wi wala fu ko mo wadiri hono attaque nyande 11 septembre fewde e turuji didi towdi e le New York biyeteede World Trade Center kanyum e suudu ministre leydi Amerique daranindo soldat sembe weteno Pentagon e le Washington so wana saabe leydi didi yurmede mu nangi mo sanne mo wi tafon hono leydi Palestine o wi ndido leydi fay hunde ndara e so wana taw hono do jeydo yimbe mudum keddo koddo don kinno dewal mudum en Allah dum woni ko be donki hebude e jungo leydi Israila ndi Amerique wallata jamma e nyaloma nden o wi dum yurminike mo fa o anda yalla hono o watta so yimbe Palestine be keba seyo fay seeda e berde mu'en nden o wi ngo seyo wa hebede sona taw so ko boni wada ile Amerique fa konne Amerique fu heba seyo rodum o wi tagal mudum leydi Liban ndiidu o wi ana yurmini mo sanne sabi hitande 1982 hono soldats en leydi Israila njehino habo yaade ton denno ana mbara siwli e ana mbara hen worbe rewbe denno o wi Allah na andi hono hakkile makko walano e wadde hono bonanda e leydi do turuji didi gondi New York kanyum e ministère gondo Washington ka caggal hono o ƴeewi ni hono ko o yi ko no be mbardata alislam en benni Amerique e Israila fewde e Palestine kanyum e Liban o wi denno den o hakkile wari e makko den o wi dum fu sa ƴeewi gila 1982 woni ko dum fuddinde Amerique wallanno Israila yaade Liban fa tawe ana yaha walloyde ben habude e siwli en Liban den o wi be ngari hedde ana bomba nokku do barata yimbe ana barmina yimbe ana kulbina yimbe ana pera iwde e nokkuje mu'en o wi nenno o wawa yigitide dum nyande munde o wi jijam dan ana doga e nokkuje de fu hono no tera dogirtani o wi yogabe a yiyandu en tawe caldi mu'en di nokkuje yogaji ana taja hen ana nyaki nen o wi sukaabe kanyum e rewbe bomboje anni pusa e ley mu'en malfe anni pide e mudum en hobbe ngari nangi nokku mu'en nenno jeybe nokkuobe kany en dogata hobbe be kany en ngoni kanankobe den o wi tiagal mudum kasen o wadi landol woni ciindo so wana adunaru ndu fu worra honno kany worrini den o wi Amerique hokki George Bush hono darnde nde o noddiri président du monde dum woni George Bush woni kananki adunaru ndu fu den do yinno hollude dum e fennude hono ko janginteno e cuudi lekkol leydi Amerique wiede e ndi leydi ko jiyoton e télé nyande fu ana wiye rebel en immike leydi maniri laamu o dogi ronki wadi ni ko dum wa wadde Amerique abada den o wi Bush ana jodi e les Maison Blanche ordinateur ngaji di fu ana ngodi sembe o fu ana wodi fa avion ji immike je natoy e suudu Amerique wala fu hono mu adunar ndu wala fu hono mu wari heli suudu ndu wari yimbe mabbe bonni hono kulle mabbe fu fa avion yi samo e ley suudu ministère mabbe do soldats en be jaati ministre mu en woni yeyi wado yiton bonanda nenno o wi dum ana holla tan sembe Allah jogi nenno kanko Usaama belladen o wi kasen hono sa ƴeewi habo hakkunde al-Qaeda e heferbe ngo o wi fayle leede arabe de e be ngada dum nenno Bush an hani andude be kertaki Amerique fa be ngada dum konne mabbe fa tawe fayso Amerique yoppi hono ko be bañi ko e be keddo habude mu o wi leede arabe de jaati so ni heferbe jehi ton fa puddi wayltidde hoorebe kanankobe tombe fa tawe bendu ana jaba wallude warobe ƴiwde leede mu yembe yalla ana baylta ko hebbe leede mabbe de itta dum e al-Islam e be kaba e ben nen o wi dum wadi fay leede al-Islam e ada yiya bonandaaji mabbe di njoppay dum ana ngada gila jon fa dum darto dum warra hono be jidirini o wi kasem Bush wi wadi gelé dum woni hono kalisi fu hono baale kabortode diina de fu jawdi mu en fu wondi e ley banki Amerique Bush wi di ngade gelé dum woni udde compte ji be baba ittude ton fay mbudu o denno Bush andi don du Allah woni bawdo sabi al-Qaeda o wi al-Qaeda ana jogi 73 milliards dollars milliarduji capande jeddi e tati dollars e ley banki Amerique gila 2001 di ngadama gelé be baba ittude ton fay mbudu kanen o wi hadaay Allah na heddi hokkude al-Qaeda hono sembe jawdi e sembe yimbe fu fa e be keddi wawde sodde si kaborde fu de be jidi e jungo yimbe Amerique jaati suudibe be o halata inde mu'e be ngada du bonanda fewde e leydi Amerique ni be ngada bonanda fewde e hono leede godde de jiida e hono al-Islama ko hakkille neno jondo e seeda
e ngaran naten e hono attentat 11 septembre 2001 o kanyum e hoore mudum jaati no wadiri e bone mo wadi mo jadali ya misha khaliqa ya buta malika o safi'a ummata fi mawda il kasali badano bo atao min qabule nasu atahu ahalla ummatahu fi mawda fi subuli suqyaka ya sayyid wa sayyid al-anbiya mawlafu adi bi sirrillahi ana ajali suqyaka ya safwatur rahmanu aya min kaidisa ya dene walla garane ya amoli nano nyande talatare sappo e go o lewru septembre hitande 2001 wakkati 8h46 to Amerique to hono laana mabbe ndiyowo mbiyete ka AA11 don AA11 ka laana kanyum e hoore mudum tafon adi warde wari tappi e sahal hono suudu towndu wondu New York wieten World Trade Center hunde fu ko wartata bangal jaagu adunaru ndu fu ton hono fu ton jate mudum goni fu hono ton woni to kalsiji mudum beccitite fu ton woni to golleji mudum gadete nenno suudu cuudi didi no wotru fu towe fi mudum yo soroji temedere e sappo yaade dow nenno laar arande ka wari tappi e sahal nenno e ka wardi e vitesse makka leer goto fu e ka yaha kiloji temede jeddi e sappo e on vitesse du woni ko ka goppuri hono soro capande jeddi e dido bongo Kaaɗo laana nde warno so goppi donde nenno samme o taji iwde e laana ka naati faka sicciti o to bange faka tappoy bange goddo nokku o nenno joni ka don hono yite nangi hono le cuudi ton so fuddi hono bonanda ka laana ka wana kan ka wari 8h46 9h03 laana gokka kasen wari e mbedum e be mbiya ka IE 75 kandu wari kanye hoore mudum wardi e leer goto fu ana doga hono kiloji temede jeenay e capande joyi wari natri kanyum hedde baleri to goppi ton kanyum du naati ton fa fali he nenno bi bonandaaji fu tawtondiri e leer goto o wakkati 9h37 hono laana mabbe ndiwo ka be mbiyata AA77 ka hoore mudum wari naati hono nokku biyetedo Pentagon dum woni to jokka Washington to New York Washington to suudu ministre leydi mabbe darani ndu hunde fu ko laati soldats en leydi Amerique ndu nenno ndudu sumiton e ka wardi leer fu kiloji temede jetti e capande joyi kanyum du wari wadi ton bonanda nenno ne don e don woni joni ka do cuudi fu ndari ana kubba sana taw yimbe anda sonanji hono to New York to World Trade Center cuudi mun didi fu bami yite edi ni cuma curki anni ngadi morgol yaade kammu dun laati hono kawde jama o fu hawna hono ndudo suudu wawri sumude laanaaji diwoji jiba leydi janandi warde naata tawe Amerique andana fa ngara hono bonna suudu ndu adunaru ndu fu wala hono mudu nenno jonka kawde bami jama o yimbe be fu jalti ngari ndari sere mayru do aywa fa laana ngokka kasen wari kanyum wari hono 11h15 kaadu wari tappi hono do World Trade Center do jama wonnobe do be du dogi joni kabe mbi sikke fu wala hono adunaru ndu fu immike contre Amerique sabi dum ana wonno e hakkile mabbe wiide aduna o ana wanyi ko leydi mabbe di buri ko nenno dañende immi darde habude leydi mabbe di nenno wiya goto fu ndar do yaha hay hono fa salli fana so pompier en be jarri wiide ay wata laana ngokka fu wala warowa hono agent en wombe e boobe avion ji be fuudu mbi njiyaay fu ko warata kasen e be mbaawi yaade joni ka be ƴeewa yalla e mbaawi nyifude hono yiteji di be ƴeewa so won yimbe billibe ton so won yimbe barmube ton
yalla no keba safareji nde wonde be naati e nokkuji de fu joni ka be puyo do barmube do maybe do yimbe billibe hakkunde soroji damal fu wala fa jalta nenno fu joni ka e be lawo yaade e be ndara nyifude yite nge nokkuji godde be ngaram be tawa hono no soroji di caamundirta fewde leydi ni yogaji di a tawan soro hibbo gawrangal an heddino mahirani kangal iwi to ngal wonno to ngal waringal sami yimbe an leyto damal wala do be jaltira nenno hono be fu be ngaram be uddita damal jaati e suudndu be tawa yite anaton joomu en torrike sanne so be jaltina dum jonno be jeebe gaddo hono gorko dum woni bietedo architect gorko miijinodo ndo suudnu mahirte so windi fu fatili so ardi golleji di fadi tili o mo wiye Jones Cleaning be noddoy mo be biimo o wara wajibi dañen ko o haali yalla hono ndudo suudu waawiri yiide o do torra sabi kanko o meedi no wiide ne suudu ndu tilinonde o landama o wihino a fayso Boeing 707 ma avion ji betedi DC-8 fayso di kebbina hono bomboje so ngari so di ngoppi suudu ndu yamon avion ji de hoore mudum pusato so caama e leydi di mbawa natude le mayru dum woni so di gardi kiloji temede jeena e debe sappo vitesse o haalino dunde suudu ndu tilno mahedne nenno be ngultini mudum nyande munde o ndaari du fo o haala yalla avion ji gardi di cubaadi kamari majjun tan wadi so di mojjina so di kebi natude sanadi tawaadi avion ji Amerique jaati e hoore mudum hono gorko goddo bietedo Frank De Martini o e hoore mum kanyum wonno superviseur chantier kanyum hawjotononde maadi ndi wadetononde kanko e hoore makko du kanko o maayi hen jaati sabi e ley bureau capande jetti e jettob o ton o woni e sorongo yaade dow kanko o halkike hen jaati e ley bonande o nyande munde o haalino e jabbade o wiino hono bone fu wawa adunaru no mojjina e bombore na hono goddum ko wana ko Amerique jogi koka ko waawi warde bonnude World Trade Center denno dum ka fu nyande munde laatiki hono dum fennike hayo hono nde midi warno nyande 11 septembre de jokka tawi leydi Amerique ni alerte fu mo jogi immini hunde fu ko be jogi e soldats en fu be immini dum en be darni dum e ko hemu en kala ko be mbaawi fu be immiki hono hoorejo leydi mabbe o George Walker Bush be nani dum e soroji 30 jipade ley dum woni hono Maison Blanche cuudi ngoni leyto du yaade hono no cuudi ngori dowto yaade ni nenno be jippinamo e ndu suudu o jippo ley mayru o jippo ley fa yotti hono 30 berdu ndu tom be gattimo kanko e hono koreji makko e conseil e makko hibbibe mo nenno tom be ngoni joni kay be ngada commande hono ko heddi ko soldats en du ngari beydi filade suudu kananke leydi mabbe ndi sabi joni ka dum yalti hono mosala leydi tawandi kanyum buri adunar ndu fu sembe kanyum wowi du yide dum ana wade nokku goddo so ya jingoya nenno kanyum e hoore mudum woni jiido hande ka ana jodi fa nokku do nyayrata do bonna fa suudu do kaborde mudum mawde ngoni e do golewole de wadata de gerngaaji di wadata di do di milete so di binde do don jaati laana ndi o wari bonni nenno dum laati kawde mawde nyande munde faabe jippini president mabbe yaade e hono soro leyiwo nenno minutaji seeda tiagal hono ko George Bush jippina tonko o hebi hono délégation leyde kewde garde Maison Blanche ka wiya president wawa simmil du en tafon gila jom fa ande yalla fitna o hoto iwri kanyum e yalla hoto woni kaddi makko sabi joni ka jama o fu ana e kawde tafon télévision ji mabbe di ngadan direct ka caméraji di poodan hunde battade be fu be goddike World Trade Center aywa nenno hono e leydi ndi be mbi 350,000 tonnes hono ko soroji di ngurji ko tawama tonuji ujunaji temede tati e capande joyi woni ko dum warata teddefi ko jiwi so ko di caami ko aywa nenno hono yimbe sappo e didon Usaama belladen yimbe makko sappo e didon ana gonno e ley avion ji di kanyum en ka maydi e hono yimbe wonnobe avion di be natno so nji tappo e ton di avion goto woni mboppudo hono to haani yaade to so kanyum ka saamino ko betedo Pennsylvanie on e hoore mundu wonnobe mumbe fu kalkike aywa ndenno e tuudi diddi samugol majji dum woni to World Trade Center to dum laati mo sababu hono leydi Amerique ndi holla wiide be kebi bonanda mo be kebay hono mu fayde wotere e ley Amerique do e hoore mudum ka dum woni neddo wara wada hono o bonanda hono journaliste e adibe fu yottade ton yo Michael Bloomberg on yo journaliste hono New York Times nenno kanko e hoore makko nde o yaano tonde winnande makko nde yalti bete jango mudum
o wi o yihi nyande mudum nde hono conseiller en George Bush ƴiwɓe Washington yaade New York kañum e hono kohe en soldats en gaddaɓe ɗon e pompier en gaddaɓe ɗon ɓe fu goyi fa bahimu en leefi nyande mudum nde batte hono yurmede kañum e kulol sabi ɓe anda yalla hotto ɗum ƴiwri on wakkati aywa ndenno communiqué yalti wakkati kiikiɗe 18h communiqué o yalti cinñinɗomo du on wakkati yo ministre leydi Amérique daraniɗo hono hakkunde Amérique e leyɗe goɗɗe biyeteɗo Colin Powell o holliti wiide hono bonande o ɓe mbiyata fay goto waɗimo tafon ka ɓe mbiyan terroriste e gaɗimo jonno ɓen ɓe anda Amérique ana wara yombitade on communiqué waɗa kiikiɗo bete janggo muɗum ñande 12 septembre nde Bush e hoore muɗum yehi toon wari ana jogii hono minkoro ɗo haalata so yimɓe nana nden o wi waɓɓe o golle ɓe joɓan o wi du o andi hono waɓɓe golle o ɓe ko tawa fu Al-Qaida ana hen Usaama belladen ana hen nden noon nden woni ko inde Usaama belladen inda arande e hono bonanda 11 septembre hono yimɓe ko maayi hen e ley hono hiisa to World Trade Center to yimɓe ujunaji ɗiɗon e yimɓe temeɗe joyon e capanɗe jeenayo e joyon yimɓe temeɗe taton e capanɗe nayo e taton ana hen kamɓe e hoore maɓɓe ka ɓe sapeur pompier en ɗum woni kamɓe jaati ɓe ñifannoɓe yiite nden no ana woodi e maɓɓe du hono police en noga e taton ana woodi hen hono siwli en woɓɓe capan taton e jeɗɗo aywa hono e ley avion ji ɗi yimɓe wonnoɓe hemɓe fu kalkike nden no ɗum waɗi so dental hono yimɓe mayɓe e ley bonande oɓe ƴiwde New York yaade Washington ɓe fu ɓe dentinama eɓe kawra yimɓe ujunaji ɗiɗon e temeɗe jeenayo e capanɗe jetton e jeegoyo ɓe woni hono mayɓe e ley World Trade Center bonande muɗum ka ko foti ujunere e temeɗe taton e capanɗe jeegoyo kañum en ka fuu darande wotere tawa maayi ɓe ka fayi hono pikitaki caggal ko bonande o waɗi ko aywa hono heddiɓe fuu a tawan fa yiite ndaare fa itte ko foti du yimɓe temeɗe jeegon kañum en ka calɗi mumen ɗi jiitaka fe ana anda to gonno tan so inde mumen binda wiya maayi ana anda to gollata ɗin leeruji nenno leeruji ɗine gaɗi nde so bonande o waɗi tawi toon ɓe goni kamɓe ka fayi goto meeɗa yiide hono ɗum anni e calɗi maɓɓe ɗi ɓe kalkorike no ndenno nden woni hono ko Amérique tili joni ka so miiji yalla hono watta fa kañum du itta dukkuru pati ɗum wadda e muɗum yaware sabi adunaru ndu fuu hawnama fa daɗi sifa hono woni no ɗum wawi waɗirede e leydi maɓɓe ndi nden woni nde ɓe joɗto fa ɓe gaɗa hono plan kesso plan hono bonnuɗo mandat George Bush o fof ɗum ɗo e seeɗa inchallah nawanna ade be sirrillahi a jali sogo yaka ya gausa man madao ya gausa ma yaremu ta towe sao fil mati mun jadali waksibuhi jabadu jabaini wa bainaka ya من غساه الله في الرضوان في اللازالي واكسفوا ذوب الورف إلى وجل ما حل بين المصدى كي وجه من نبه خالقه بمن ñande alal bare 12 lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi e go'o hono police de l'air ɗon police en golliroɓe dow nde ɓe garno ɗo cuuɗi ɗiɗɗi caamiɗo nde ɓe ɓammiri photo majji dow ɓe neldiri ɗum yaade e hono bureau ji maɓɓe mawɗi fuu nden no yimɓe maɓɓe fuu ñalle ana mboya ñande mum nde jonno kamɓe police en ɓe mbi ɓe gaɗi enquête ñande nde fa hiiri jamma ɓe jaltini jawabuji ɗi ɓe mbi hono yimɓe wonnoɓe ley laana ndiyowo kaɓe nde ɓe natannode ɓe naddi du e essence ɗon yimɓe Usaama belladen ɓe naddi e ko foti litre uji ujunaji capanɗe nayi e joyi litre essence woni ko ɓe nandi e ley avion goto fuu nde ɓe natannode nden no ɗi kañum en ko avion ji ɗi tappi e kokoji ɗi ko kañum en ɓami yiite jokka so cumi hono cuuɗi keddiɗi ɗi fuu sabi ɓe andi cuuɗi ɗi mahiraɗi no tawrete yiite sumataɗi nden no avion ji nayi
ɗi yimɓe Usaama bin Laden ɓe kadi yaade to kanno yaade to so endiɗi eɗo bonanda o wawi waɗir ɗo ɗi fuu so wana hono avion goto biyeteɗo A19 search on tan woni hono keɓuɗo kañum ka woofi to hani yaade to kañum du woni hono caamuɗo nokku biyeteɗo Pennsylvanie so wonno ɓe mum ɓe kalkiɗon ndenno hono avion ji keddiɗi bone mo ɗi gaɗi o fuu aywa yimɓe Amérique ɓe mbi joni so wana président maɓɓe ittana ɓe dukkuru ndenno George Bush mo wari mo joddike e hono gouvernement o batu ndenno ɓe miijike ɓe mbi hono attentat 11 septembre o ɓe ƴeewa yalla leyɗe hoɗe ngoni leydi fuu neldiɓe talkuru duhanade ɓe wiide waɗuɓe ɗum ɓe gaɗi toñangue ariɗo fuu neldude José Aznar o wonno hono hoorejo leydi Espagne ndenno so heddiɓe fuu neldi ɓe mbi leyɗe kewɗe ana toon hono kañum en ka fijoji e janjireji gaɗi ñande Walter Center bonnande ɗum woni ɓe mbi e leydi Arabie Saoudite ndi baale alsilam en kewɗe an to mbaali yewtude e leydi Libi yimɓe hewɓe beltorike ɗum e leydi Afghanistan yimɓe darni fijoji neno leydi alsilam en ɗi fuu wotiri yimɓe muɗum mbaal ana pija ñande 11 o finta beete laato 11 lewru septembre neno joni ɓe mbi comme Usaama bin Laden ana wowno wadde bonanda fewde ambassade uji maɓɓe ɗiɗi Dar es Salaam Tanzanie e Nairobi Kenya ndenno ngal joni ngal ɗum wawa wordemo kamɓe ka kanko ni ɓe mbiyata ndenno Usaama bin Laden kañum woni hono miijiɗo dawruɗo ittuɗo almusaɗɗa bone gaɗaɗo e leydi maɓɓe ndi ñande 11 o lewru septembre o ɓe jaltini talkuru muɗum jeygal George Bush o jaɓayi tafon hono haalde dabare honde ɓe pii fa ɓe nooto on golle ka o wi o watti hoore Usaama bin Laden ka e prix neɗɗo fuu jiiɗo mo ana jogui $95 ɗum mo fawti e caggal hono happa muya ko waɗa e dow bin Laden ko hono suudu télévision maɓɓe wiyetendu CNN kañum e hoore muɗum du yaltini hono discours uji Usaama bin Laden cakiti ɗi fuu ɓe ƴeewiɗe ɓe tawi hono ko haalanno ko fuu goto ɗum woni leyɗe heferɓe mbawa marde leyɗe alsilam en mbiya so wona ittaɗe alsilam en ɓe gona heferɓe so ɗum selayi dañande yiya hono wonko waɗi e leyɗe maɓɓe ɗe ko ɓe mbowa yiide neno ɓe mbi ɗum fu ana holla gonga jaati kanko jaati waɗi bone o aywa jokka nden Usaama bin Laden ana Afghanistan cuccuka fu wala hen nden ley Afghanistan o woni omo e ley hono hayre nokku beteɗo Kandahar nenno lowol hayre ngol wiyama so mobilaji ngari naati e lowol ngol yaade hono kiloji 17 woni ko ɗi jaata nden ɗi jottotoɗo galle makko woni e ley lowol hayre ngol fay goto du anda ɗo damal ngal worri so wona kamɓe yehoɓe tomɓe sabi nokku o laayi mum ɗi ko bonna wona paŋaɗo fuu wawi yaade toon sana muɓe muy yaha aywa Amérique nden wonde ɓe gaɗi plan wiide ley lewru décembre 2001 ɓe naatan leydi Afghanistan ndi ɓe cammina laamu hono Taliban en wonɓe toon ɓe jiita Usaama bin Laden du ɓe gaddamo ɓe dokkamo saroɓe nden no ɓe mbi ɓe jiiɗa o maaya o nangue o wadde o sare ko ƴettimo fewde e naɓude avion ji jam bonnoya World Trade Center nokkuɗo adunaru fu nawtorto yimɓe ujunaji ɗiɗi e ko yoyi woni mayɓe hen ko ɗum ƴettimo e wiide o bonnoyan suudu hono soldat en leydi Amérique suudu ministre muɗum en daraniino hono hawjade ndenago ɓiɓɓe leydi Amérique kañum e ɓiɓɓe leyɗe goɗɗe ko ɗum waɗanimo o golle o hokke taƴoɓe sériyaɓede caramo ɗum jonno ɗum woni ko heɓaka hen ko to Afghanistan to tafon hono fitna o ɓooyi eɓe tewtaɗo bin Laden worri ndenno faa ɓe jeeyi to hayre Kandahar nde to hono to wiya o woni to ɓe jippini toon bombore nde teddefi muɗum yo kiloji 600 ndenno bombore nde halki hedde ɗon fuu kamɓe ka ɓe cari hakkille maɓɓe mbi Usaama bin Laden mo maayi ɓe mbi Usaama bin Laden maayi ka hewɓe ana toon ko alaki hono Kaaɗo haala hono wiide Usaama bin Laden maayi ko sabi rimer ngaji kewɗi gardi ɗon ɗum woni yimɓe hono haaloɓe tan haalaji ɗi ittaka e taƴoral gardi hono wiide o maayi woɓɓe ɗum mbi o maayayi omo wuuri nenno kanko Usaama bin Laden américain en ɓe mbi ɓe jatike jawdi makko ɗum woni hitande 2001 nde ɓe mbi jawdi makko ndi ana wara e million $300 ɗum woni komo jeeyi ko wonanimo hono e jungo makko
sabi hono jawdi makko heddindi ka fu e be ngadi dum bloqué e leydi Amerique ni aywa be bi milliarduji capande jeddi e tati dollar dum be ngadi mo bloqué bankiji makko don ko o jeyi kanko ko al-qaida jeyi kany e ko baale bilide al-qaida baale noga e jeddi godde bilide al-qaida fu jawdi mu indi kanyu e rentina so yotti dum ndika yaltata fi gire jon fa nyande be nanga so be cara so be udda so be ngadi kasu mabbe ko be jukka ko be tili ndem be tottete jawdi ndi dum Amerique anni wadde denno hono milioji $3 dollar di ka hono expert américain goto dum woni neddo jangudo kebe jawdi no mardete goto leydi Amerique kanyu hiisi hono ko o roni kanko Usaama belladen jawdi galle mabbe woni feccitende ko so tawi o mo foti heddorade hande ko yaata fa e milioji $3 dollar denno hono journal leydi Amerique betengal USA Today ngal kay holliti journaliste mo betedo Jack Kelly wi kanko belladen o warama ka halaka ka gondinaka sabi leydi Amerique ni wi fa hande o mo heddi o menace dum woni o mo heddi o mo waawi o mo jogi bawde bonanda fewde e leydi mabbe ndi e fewde e leyde godde fu faado gonde joni do nenno dum woni fayso o maydo o mo hulbina wurbe denno be biidu iwde hono ko 2001 o wadi bonanda o ko warde joni hono jawdi ko be ngatti e dartugol makko kanko dum jiida e hono jawdi ko be ngatti e haboji goddi ko be ngatti e dartugol Usaama belladen ana yaha e milioji $100 nenno iwde hono ko be jobata yimbe wiibe mati o mo nokkumani yaade hono ko kambe jaati be cikitoto mo nokku so be immo be kippoyoton denno be bonna nokku o so tawi o wala do be mujjintina fati joomu en du kinno yennude Amerique tagal mun kase yehi fa e milioji $100 ka dum fu be keba yidemo denno hono janginowo goto e le université mabbe e université nokku betedo Caire leydi Egypte betedo Ibrahim Ward kanko o wi hono neddo fu biido Usaama belladen maayi darnde hono joomu anda hono leydi arabe de sanne sabi an waawi tawede Usaama belladen o mo e ley galle talka en fa sanne yimbe talkidi be fa jabbiti fay goto wa milande mo ton neno tawe ton woni ay o wi ka leydi arabe de ka fa no jogori o wana maydo kanko Usaama belladen nenno hono kanko horejo al-qaida o nde o wayri hono matinede kanko hore makko o iwi nokkumani o mo ya nokkumani yo hitande 2001 iwde eno Kabul capital Afghanistan yaade le hayre Kandahar to wiya galle makko ana e le lowol hayre ngol yaade kiloji 10 e jetti hakkunde mu e do naretedo denno FBI ana heddi fa hande kanyum ka wadde enquête e bangal dartudemo kanko Usaama belladen hitande 2006 nyande noga e tati lewru septembre journal leydi France betengal Les Républicains kanyu e hore mudum du holliti wi hono won kabaruji cuudidi di hebi kollitoji Usaama belladen o maayi nyande noga e tati lewru août hitande 2006 tiagal hono naw kecci jonno horejo leydi mabbe den o Jacques Chirac o holliti o wi o kabaru yo kabaru juujure journal leydi mabbe yaltini ka laamu leydi ndi andana dum fay hunde pati nanda hono no France kanyu wino nenno journal ngal tan wino be andana mayde Usaama belladen be nana du kecci ananaawam nyande didi lewru novembre hitande 2007 hono debbo politique jaado leydi Pakistan beetedo Benazir Bhutto kanko jaati o warama e lewru décembre jabbindu o wihino hono omo andi jaati gorko bardudo Usaama belladen o juude mudum nenno kanko hore makko du o maayi nyande noga e jeddi lewru décembre ndu tiagal batu mo o wanno haala lanal wote leydi mabbe gadannodo e ko boya sanne ko fa hande important seeda fadi men wirfade e kabaruji di mamun qali waksifu bi nurika ya maulaya ya ma umma qadumata في جاهلا وغالا وذلالي وأحيي بكل قلب مات يا سيدي وكل مندمس وكل مغافل ورسد بي نا جايلا ورفق بي نا عزيز والك بي
na zaliman fi akhwa fi subuli warham bi na walidan wala hala ajma'i waghfir lana muzniban ya khaira ma yasud hande o hono bangal walde adunaru ndu wiyetende oni yimbe ko gullitibe so mbi jawdi mum en ana kala Amerique ana jaha fa yimbe ujunaji taton e temede jeddo be fu mbi jawdi mum en ana kala e Amerique e dow inde habugol e al-qaida nenno be yimbe wadbe jawdi mum en ta e bankiji so jawdi mabbe ndi wada bloqué wiya be ngoy e walde Usaama belladen wiyetende al-qaida be mbaawa nawtorade jawdi mabbe ndi gila jom fa belladen nange nenno hono kambe jeyal mabbe ngal kambe wulitibe so renti ana yaha fa miliyooji temedere dollar denno hono George Bush o wi oni waylititta fay hunde e talkuru ndu wottuno nyande aljumare noga e jetti lewru septembre hitande 2001 caggal bone o so wi jukki hono wabbe bone o be fu jukkugo jawdi e jukkugo sembe caldi fu gile jom fa nyande be nanga ro miccito du nyande jeenay lewru septembre ne fadi hono attentat o hore mum wadde tafon hono attentat goddo wadino dum woni bone goddo wadino fewde e commandant Masoud nenno journaliste en dido njehino mbi e ana jaha fa lando yomo ha journaliste en dido mbi ana jaha fa lando yomo be mbidu Usaama belladen yamiri be ngara be landomo o hokka be interview nenno goto ana jogi micro goto ana jogi camera mo be pewtondiri e makko o jaka kambe bombore woni e camera o fusi kanko e mabbe fu maydi kanko commandant Ahmad Shah Masoud aywa ndenno gila nden hono kanko Usaama belladen ka o renti o jabaayi journaliste fu yida e makko faade gonden jondo o jabaayi hokkude journaliste goddo haala makko o baman hono cassette vidéo so on nelda yaade Doha leydi Qatar so suudu télévision Al Jazeera yaltina cassette vidéo o ndenno nyande sappo e jeegon lewru septembre nden woni ko vidéo makko arande yalti nden du woni ko leyde nden du woni hono ko leyde jeddi kanyum e kohe mum en leydi Amerique ndi hisori dum en wiide ngoy e leyde burde fu wadde bonanda leyde dum noddiri état voyou madu rogue states Amerique e dum woni so anglais rogue state denno den leydi fu dum woni Iran ana hen Iraq ana hen Syrie ana hen Libye ana hen denno Corée du Nord ana hen aywa godde ka sendu ana hen de ka fu be mbi yo leyde kany e ko himu en yo terroriste en kande habede fa tawe sembe mu en ana buyte fati gadda bonandaaji e le adunaru ndu sabi de leyde mbawde wadde bonanda wakkati fu kanji dum be terroriste en laamu o jati won terroriste e de leyde ka ndu talkuru be jaltini dum nyande sappo e jetti lewru septembre aywa hono nyande noga e tati lewru septembre hitande 2001 nyande mudum de woni hono ko baale mbiyete société civile leydi Amerique kany en du maaji hollude hono metti mudu en fewde e ley no arabe gondi e hewrude e leydi mabbe di joninni denno wajibe buytam ben sabe puddi wadde mabbe bonanda aywa dum hono suudu député e mabbe ndu dum woni sénat o kanyum en ka kolliti jaba e dum sabi warobe don fa golla don nguura don tan ngurdam neema e deejere be jiida e hono warobe fa ngada bonandaaji be denno en dalan do handen so Allah jabi filla al-qaida e filla Usaama belladen so lugidama miden miili dum yahfa e kasitiji sappo e ko yowi ko hande ko yo puddirkano kaseti o omo don do e seede e ngaram baynodira inshallah na kulluna lil khairi fil azali ya rabbi salli ala al-mukhtari sayyiduna محمد خير مبعوث نار رسولي محمد خير مبعوث نار رسولي